Daoud Moussa Diaro délégation Kébé Chougari Ngassou Soukounin. Omi Daoud Moussa Diaro délégation Mama Gandrado Moussa Diaro ni ngaxin kouñini le maire de Dembankani Modou Koro Sibi gili 8h ñani geri 4h mawni ko bi yumnako Modou Koro Sibi encore le maire de Dembankani ala fa ramon gili sobak 8h ñani gikiñe wa khaso khoden te 100% mul ne 200% ñamul yo nga khaso kouñin khasala voilà parce que nganati nga safene o win safenya yo voilà jonguro wawnde basir bunda sumare wawnde tebule e mera men nuru sumare ataro meri nga ageno ko beno sumare e Moussa Mbouna Camara Kindara Bakary Binne kam legi koy ngantina ke igna ko ngi nantini gare ñan hande so tan fa Allah velirani mo ran nyalama o wer ko fenane bande e digame kenti gilon ci fen deb gumen to ko nya gonga ko heddi ko laamu foti wadde o mos ƴewana on infirmier walla médecin wona ɗon ata sahande ñaani kullege ɗo to e daña hawdu fulode kala gir jarande garana ɗum so Allah jaaɓi so élection o gasi man mbaɗ ɗum programme min daro ha ɗum wona ko yaawi so Allah jaaɓi adi élection ma gana dalli nigerna nasiti kuuro gagene jooɗo mogo ɓe hala ko tokkoɓe haykitana gir jare e kala no gandirɗo ni lawol hakkude moɗon e gasambiri nana fewne ko waɗe goudronné ha to wawnde ati wawnu killege hasum wonde iraga gari joppa anda gela migir goudrotina na fitte killa kamma heddi ko président Macky Sall hoore muɗum wi ma wat lawol Matam wawnde Dembankani ati ken nangi yom balle fudegame kate killege nawdi Dembankani kati wawnde ngol woni lawol Dande Maayo ati nana warnata Dande Maayo hakkillema par ce que won kese mawɗe baɗaɗe ɗe ganduɗa ma reme dañe dañal mawgal il faut damal ngal nawe jeeri toon wawa yeeyoyeeto ati bawni so hawa ñannoma killege wonɓe ma igidara e gare wutu ko ɗum tagui alay saago lawol ngol waɗe pour économie o wawade développé ati alay sago killema miguel killaga naga naɓe bawnu kille ñagar foftonerni hande noon somin gari ɗo ene campagne minen pour amen wona campagne min gari tan ko salminde wawde e juurade wawde ati kumanani lenki campagne ati mari campagne de iri wawu non ko ñaraga ni kuñiɗi kanta par ce que ene laaɓima hasumin garano hande élection so yonti ma wawde woot ma gaño ati kadi kumamiri élection godama wawnagoma ɗum woni keleng leng so jamdi yen jamdi ɗo woni wawde hay so ɗum ɗo waɗi ɗo e wawde hay goto ɗum bettata so ɗum ɗo ɗiɗo dirali mbaɗe wawde ɗum bettani min gati hamin gandi wawde ko guuro mawgo wuuro wango fayida ɗum noon wawde jaɓɓima Daoud Moussa Dia hana hannirta ni yimɓeɓe gaare keewal yimɓeɓe gaare fijirde yimɓeɓe gaare jaɓugal yimɓeɓe gaari gam keewal
ngam jaɓɓade Macky Sall ngam ngati jaɓɓade Daouda Dia ko jaɓɓade Macky Sall mbiɗa sikki wona ɗum noon wawdanaɓe foof ngare kewal wawdanaɓe foof nan ɗon daari enen jonni affaire ha yooɗi enen mbaɗi otosaji joɗɗi baɗɗi fayida sukaɓe rewɓe yotɓe yontaɓe ɓiɓɓe fulɓe e ɓiɓɓe soninkoɓe ndendi ɗo henne ngam jaɓɓade Daouda Moussa Dia ngam wallodirde e président de république ngam wallodirde e élection 2019 o ko Piindi TV ene yaada e moon 100% Piindi TV holko jiiɗon noon